Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jam Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy, yaafo ɗum. Kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngari haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Almudel Ceerno e Commissaire Police, nde mawɗo men Bacci Ba. Tawi hanki ngoppirnoɗen ko nde Almudel wiyenoo e addoy dawol mum e kirndol mum timminaani, hiiri fiyeede haa ɓanndu Wuli Jaw. Almudel woni e miijaade galle mumen, ne miijoo baam mum, e yummum, e mawniraaɓe mum, e ko wayi noon. Ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njokkaren jooni, so Allah jaɓii, kaalen seeɗa e Almudel, hono ardi e juuɗe Ceerno. Amadou Bayal Aali Geelel Caam, ɓurɗo anndireede Almudel, walla heen sahaaji o noddiree Bileyel walla Jimowel, ari e juuɗe Ceerno ko ina yaranno hedde duuɓi 7. Alaa noon ko addiranoo so wonaa hawreena deftere Allah teddunde, seniinde nde hono mum alaa, hono Alquraanil Kariim. Baam makko hono Aali Geelel Caam wii tan ko faati ɓiyum ko reende deftere Allah nde tan walla maayde. Alaa ko sokli ɓiyiiko so wonaa yo janngu Quraana. Holko saabi noon ngal ɗo pellital? Ñalawma gooto, Aali Geelel Caam meeɗi nande ceerno gooto ene wiya, kala jannginɗo ɓiyum Quraana haa reeni, ma ɓiɗɗo o danndu e bone jeynge jahannama 70 to bannge yummum e 70 woɗɓe to bannge bammum. O naniino kadi ceerno goɗɗo ene wiya, kala jagguɗo e junngo ɓiyum nanni ɗum Alquraana, ma ɓiɗɗo o jaggu e juuɗe makko haa nanna mo aljanna. Kono kala jagguɗo e junngo ɓiyum nanni ɗum lekkol, ma ɓiɗɗo o jaggu e junngo makko haa nanna mo jeynge jahannama. Gila ndeen, o felliti wonde so Allah rokkii mo sago makko e dañde ɓinngel gorel, ma weddo ngel e alluwal, mbele ma ngel danndu mo e jeynge, ngel dannda mo e jeynge jahannama e bone mum. Bone kay yoni tan e waasde janngude e hoore mum, kono waasde jannginde. Ɗum bone mum o waawaa rondaade ɗum. So neɗɗo janngaani, jannginaani, so huccitii e joomum ko janngo e jam, holko o wiyata? Mbele mo janngaani, jannginaani ina jogori dañde ngantu ñalawma hasboore? Mbele kanko omo hattani rondaade bakkaat waasde janngude kam e waasde jannginde? Ndaw ko sikkaani. Janngude lekkol kam, janngude lekkol noon kam, o haalaani ni ko faati heen. O miijaaki ɗum boom. O yiɗi ko ɓiyiiko nanna mo aljanna, kono kay wonaa jeyngol. Won janngoynooɓe lekkol e wuro maɓɓe ngo, hono Koylel Caamɓe. Wonɓe Peresidaa Mamadou Dia waawnunoo jannginde ɓiɓɓe mumen gila e laamu tuubakiri. Hoto ɓeen ɓiɓɓe ngoni hannde? Hay gooto anndaa. Kamɓe fof eɓe no keɓi hirnaange eɓe njooɗi. Holko ɓe nafi hannde Fuuta e Fuutankooɓe? Hay batte. Hay gooto tan anndaa ko ɓe ngoni e dow mum. Goonga ni, won e maɓɓe barkinɓe, wonɓe e laamu ngu. Kono ko no laamu aduna waadata e laamu Allah. Haa teŋti noon kamɓe ɓeen ɗoon, ɓe nguurani tan ko koye maɓɓe. Quraana noon, so nafaani ma e aduna ni, ma nafe laahara. Gila Aali Geelel resi, alaa ko duwotoo so wonaa dañde ɓinngel gorel. Ñaagunde Allah makko jaɓaama. Aali Geelel dañi ɓinngel gorel. Ndeen Bayal jibinaama, Aali Geelel wasii galle mum. O wii ɓe yeeso makko e caggal makko fof yo ɓiyiiko janngoy Quraana. Ɗum ɗo ko huunde nde o takkatno Allah. O ñaaginoo ko yo Allah rokku mo ɓiɗɗo gorko, o halfina ɗum Ceerno Saada Alfa Dia. Goonga ni, o alaa tawo ɓiɗɗo gorko mo ina walla mo e liggey galle. Kono omo sikki tan, mo tampani Allah, Allah tampana ɗum. Afo makko ko debbo, dewɗo e afo kadi ko debbo. Ndeen noon, so ɓiɗɗo tataɓo arii ina woni gorel, alay sago o huuɓna aadi, o weddoo ɗum e alluwal. Hay sinno noon, ɓiɗɗo o alaa mo nanndi horsude e nder galle makko he. Ko wonde mo gorel gootel e galle mo rewɓe ɓolɓe, so wonaa baam makko addannoo Amadou Bayal dañde korsa ɓurtuka. O mawni ko debbo biyeteeɗo Cila Caam, hono afo galle, inniri mo Almudel. Gila o jibinaa, o foodanaa Allah, Cila Caam natti rewde e innde Amadou Bayal nde. Nde tawnoo eɓe ngoɗɗondiri seeɗa, duuɓi 6 nana hakkunde maɓɓe, ko Cila Caam wombatnoo, ɓuftannoo, ñamminantunoo Almudel. So oɗo woyiino, Cila Caam o waɗatnoo ko e yejje, ene yima, ene wiya, "Deƴƴu noon Almudel. Deƴƴu noon Almudel. Deƴƴu noon miñiraagal am. Sa janngi haa arti, ndursa, ndursituɗaa. Ndeena, ndannda yumma e baaba. Cila Caam, ndannda yumma e baaba, Cila Caamel kam e Mbure Caamel. Mbaasa yejjitde dewel kaangel taano rella. E goggo banndum debbo baaboy." Ko ɗum waɗi, ina wayno Almudel anndaano yummum. Huunde mum fof wonnoo ko Cila Caam. Yehiino haa heen sahaaji boom, yimɓe ɓe mbatti noddude mo, njoftina mo e Cila. Ɓe heen mbiya Almudel Cila, ɓe mbiya Amadou Cila, heddiiɓe ɓe mbiya Bayal Cila. Ngol ɗo korsingol noon yanti ko e korsa ngoɗka, korsa yummiraaɗo hono Habi Sow. Ko ɗum ɗo addanno Almudel dewde e rewde, sabu wonde mo tan gorko gooro hakkunde rewɓe meeɓe, hakkunde yumma e mawniraaɓe ɗiɗo rewɓe, hakkunde maamiraaɗo debbo e gorgilaaɓe. Geɗel ɗimmel dunngel bammum Almudel e nawde Almudel janngoyde, ko nimsa mawɗo mo wonduno ndeen e waasde mo janngude kanko e hoore makko. Ɓeydunoo jiiɓde hakkille makko fof noon, kanko kam o nawanooma yo janngoy, kono o rewi belaaɗe fittaandu makko, haa o weddi alluwal makko ladde. Caggal ɗum o arti e wuro, o rewi boombi e sorbooji, surooji e jeewte. Alaa fof ɗo baam makko rewdaani e makko, Aali Geelel wii tan ko loppet janngaani. Ɗum ɗo noon, hannde wontini mo nimsa bonɗo. Ko o dañaani ko, ko ɗum o yiɗi ɓiyi ko daña. Nde wonnoo baam makko ko jannguɗo wonnoo, oon yiɗnoo ko Aali Geelel wona ceerno no mum ni. E nder ɗum, o rona jamaa e juma, o wona joom duɗal mawngal, joom defte alluuje, joom baydaaji e sanndaaji. Ɗum ina addana ɓiyi ko wuurtinde duɗal puɗɗingal ñiɓde. Kono ɗum ɗo newanaaki Aali Geelel. Ko ɗum addani Aali Geelel yiɗde yo ɗum newano ɓiyum hannde. Te omo fonndi heen huunde fof. Ko dañaani ko, alay sago ɓiyi ko daña ɗum. Eno waawi wonirde fof. Yum makko, ni ko debbo, joom suudu makko e ɓiɓɓe makko ɗiɗo rewɓe ina ngondi e makko e yiɗde yo Amadou Bayal janngoy. Kono yo ɗum won e wuro ngo. Ɓe njiɗa o yalta wuro ngo, o woɗɗo ɓe. Neɗɗo ina waawi janngude e wuro mum haa dursa, tawa yaltaani ngo. So haalde goonga, seernaaɓe ina mbayno leydi e wuro ngo. Aali Geelel jaɓaani. Alaa ko bonnunoo jaŋde mum so wonaa janngunoode e wuro mum. Kala jaltunooɗo e fedde makko, janngo e bannge goɗɗo dursi. Ko kanko tan gooto janngunooɗo e wuro ngo woni mo dursaani. Ndeen noon ko heɓnoo mo ko, o yiɗaa ɗum heɓto Aamadu makko. Alay sago o nawa mo to Ceerno Alfa Hiimu Tafsiiru Mboɗeeru Daɓɓel Dia to Sinthiou Sankooре Worgo. O naniino wonde oon ko ceerno mawɗo, ko moodi Sahal, deenɗo Quraana, joom lijja, baawɗo luga e sariya, tafsirɗo mo hono mum weeɓaani. Yantude heen, oon haaɗataa tan e Fuuta. Kala tan nde o gasni jolde waalo, o ɗannoto, o faya hirnaange to wuro mawngo teeru wiyeteengo Sooro Rewo. Ko e ngooɗoo wuro o ruumata jannginde almuɓɓe makko ɓe. Addi oɗo yaa ngarta ceerno noon, ko so jolal waalo gasiino, cangarte ina keewannoo e Sinthiou Sankooре. Elle tan wuro ngo wonaa wuro seernaaɓe waliyaaɓe. No ɓe mbayi waawde janngude Quraana fof nii, ko noon kadi ɓe mbaawiri rewde pijirlooji, cangarte e aadaaji Fuutankooɓe bonɗi ɗi Alla bonni. Ko ɗum ɗo wonnoo ko Ceerno Saada Alfa anndi, haa nde o meeɗaani jaɓde ruumde e wuro ngo, kanko e almuɓɓe makko hay laawol gootol. Omo anndiranoo ngol ɗo konngol, eskey, Sankoorenaaɓe. So paabi keewi samme tan, fijirde lomo yolnde. Ina hasii nde almuɓɓe makko ndeeni Quraana walla ko famɗi fof ngoowa deftere nde no feewi. Ko Quraana tan woni huunde makko fof. Ko ɗum woni aduna makko e laakara makko fof. Ko ɗum addannoo Aali Geelel yiɗde nawande mo ɓiyum. Nden almudel dañi duuɓi 5, Aali Geelel wiyi ina totta mo Ceerno Saada Alfa. O jaggi ñalngu ñande naasande. Hakkunde Koyli Caamɓe e Sinthiou Sankoore woɗɗaani no feewi. Kamɓe ɓe ngoni ko jeeri sara Kallu. Sinthiou Sankoore woni ko hakkunde maaji. Ngo wonaani e jeeri, ngo takkaaki e maayo. Wonaa ngo rewo ngo, wonaa ngo worgo ngo. Kono ngo ɓuri ɓallaade ko rewo ngo. Ko ɗum waɗi so ndunngu ariino, yahde to maggo ko caɗeele. So tawii koye ceeɗu wonanoo, so neɗɗo dawii wuro maɓɓe law e koyɗe, ina waawi yettoyaade Sinthiou Sankoore e hedde takkusaan les. Kono so tawii ko hakkunde ndunngu, ko maa defal. Aali Geelel haalani galle mum fof haa teeŋti noon e yummum e miñum debbo. Almudel haɓɓanaama comcol mum e nder cawgel. O suurtinanaama lacciri njoorndi ma won muudo. O dañanaama alluwel tokosel. Alaa ko heddii so wonaa dawol. Ñande heen beetawe, yimɓe ɓe cikkatnoo ko won maayɗo e nder galle he. Elle tan, huunde nde ko ko bettunoo ɓe. Cilaa Caam fayi junngo e hoore, toƴƴi daande woni e woyde. Kummba miñiiko rewi heen. Joom maɓɓe rewi heen. Kamɓe fof ɓe keɓi hakkunde galle, ɓe ndarii eɓe ngoya. Gooto e maɓɓe fof ina wullira bannge. Galle heewi dag yimɓe ina naamndoo ko kewi. Ɗoon tan Aali Geelel laawi. Onon kam ko nde murteendu woni? On kaanga ɓiɗɗi haram. Joom suudu makko jaabii, min kaangaaka de, bammum Cilaa. Bayal ko cuulel taw, mo waawaa seerndude nano mum e ñaamo mum. Mo waawaa hay limde peɗeeli mum haa timma joyi. Ko cuulel. So janngii faamataa. Aali Geelel ɓeydi laawaade. Mbiimi, ɗaccanam kaan. Amadou kay ina waawi limde gila 1 haa 10. Baawɗo limde ko foti noon kay, alaa ko heddoraa. Kuro Caam hono banndum debbo Aali Geelel, garnooɗo waynondirde e ɓiy banndum gorko, naati haala ka. O wiyi nawde cukalel gila e famɗi ɓuri moƴƴude. So ɗaccaama ɗo, haw woowi suhaaɓe wuro ngo, jaŋde makko weeɓata. Yummum almudel jaɓaani hay ƴeewde kuro, saka jaabaade ɗum. O hucciti e joom galle makko, o wiyi so tawii ndeen ko ɗum, aɗa waawi nawde mo to Ceerno Alasan Ba, haw timmina ko famɗi fof duuɓi 7. Mbeɗa sikki tan ko ndunngu hikka ngu boom rokkata mo 5. Alaa, mbeɗa yenana hay 5 makko timmaani hikka. So a heɓtaani, maw janngoy. Alaa, mbiimi. Aali Geelel ina haala, ina naata nder suudu, ina yalta. Ellee won ko majjiranoo, omo yiiloo. Kono alaa ko jiiɓnoo hakkille makko so wonaa gulaali galle makko. Heddiiɓe ɓe fof ina ndarii hakkunde galle, ina pawi juuɗe koye. Haa heddii Kuro Caam e yum maɓɓe, hono Sokna Rella Jaw. Oɗo ina jooɗii e danki mum, sara suudu mum, ina hucciti funnaange. O jaɓaani naatde haala ka tawo. Omo anndi no feewi ɓiyiiko. Oɗo kala ko haali ko noon. Gila omo famɗi, omo tiiɗi hoore. So jaggi huunde, o ɗaccataa. So ŋari ko ma taƴa. Cila Caam ari haa e sara maamum, wi ɗum wondude e bojji: "Taano a haalataa heen, a wallataa min. Baaboy nana sankoya baylam de. Tuk, a haalataa jam." O ɓeydi heen: "Jara boom, so kaangaɗo weddoyaama ladde, hay dara tan ko bonnata." Ko ɗo taaniraaɗo haaɗi, o deƴƴi. Cila Caam kam anndi o kam wonaa balloowo ɗumen. Omo yenana so maam makko jaɓaani haalde heen, hare nde ko waasaande. Bayal ko o yahata. Jooni kay yo wallitoro ko nafata ko so bojji. E nder ɗum, gulaari kewri galle. Huunde nde jokki. Ina ɓeydoo ñallude tan, gulaali e luukaali ina ɓeydoo heewde. Aali Geelel nanngi e junngo ɓiyum, dawani to Ceerno, te alaa ko neɗɗo goɗɗo waawi heen. Heewɓe hoddiiɓe wonnooɓe ɗoon ɓe mbii ko lawɗi. Amadou, so haalde goonga, ina famɗi tawo, ko cukalel tawo. Ndeen bojji ɗi kewti noppi makko, yummum Aali Geelel noddi mo, wii mo: "Ɓinngel am, hoto wattu e galle ma fof. Minen fof min njaɓi yo janngoy. Min cuusaa salaade, sabu ɗum ko e dewal Allah jeyaa. Hol jogotooɗo cuusal hadde neɗɗo janngoyde Quraana, so wonaa malkisaaɗo? Kono ɗaccu kam haw feerte seeɗa, ko famɗi fof haw timmina 7 walla kam 6. E ngaan saanga nawa ɓiye janngoya, ko aan jibini, alaa ko neɗɗo waawi heen. Kono ƴeewam miin, mi yiɗaa seerde e joom gallam o tawde." Yumma ko moosi. Aali Geelel ƴeewi yummum deƴƴi, haa ɓooyi o ƴuri hoore. Ndeen o ƴurtii nde, o wii o jaɓi. Jooni o felliti ɗaccude haa duuɓi Amadou timma 7. Galle fof welti. Ɓe mbii mo o jaaraama. Ndeen Bayal timmini 7, baam makko nawani mo Ceerno Saada Alfa. O wii oɗo nguurndam e maayde fof alaa ko yiɗi e ɓiyiiko so wonaa reende Quraana e ronde ko haɗaa ko so duɗal taaniiko. Ko ɗum ɗo addi almudel e juuɗe Ceerno Saada Alfa. Ɗum ɗo kadi ina jeyaa e ko addannoo Ceerno Saada hiisde almudel. Yantude heen, o tawi almudel ina seeɓi to bannge hakkille. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. En paami holi almudel. Ɗum noon, ñande wonde so Allah jaɓi, ma en ngartoy heen to almudel e to ceerno mum. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.